jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettunan don ko sifa e kelle gadane e jaydi jellidi Sénégal joni palen koye jaydiyeji ɗi altine jeegom lewru jeeɗe ɓiru hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jayndiji ɗiɗi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayinde Sud Quotidien kam musidɓe jaydenkoɓe ɓe garti ko e coalition Diomaye président ɓe politique wonande caggal nde ɗum wonno coalition fandare nde kay ko ɗum parti politique woni tan landa dawrigol hono no wiiri kam musidɓe jaydenkoɓe ko ɗum mbiyi sababu noon ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi erimo wonde kay holliti yidde muɗum ko waylude kanɗon gonɗon walla ni waylude ko yuti alhaali on ɗon coalition wattu ɗum ganduɗa kay kañum woni landa dawrugol ɗum woni ko mbaɗi en gardi dinatal mabɓe garti noon e caggal nde o bismino ko ine tolni e temedde tati e jeegom tawa kay ko maire uji hono no wiiri kam musidɓe men e jaydenkoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde Sud Quotidien ko littino wonde kay ɗum won noon beele ɗum jogoran addude peccor wonde kay e kanɗon lande ganduɗa kay kañum woni APR ɓe ganduɗa kay maire uji ɗi ko ɓuuri ene hewde jeeya ko e landa APR ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde Sud Quotidien ƴeewoyen jayde quotidien le quotidien kam musidɓe jaydenkoɓe ko hemɓe garti ɓe mbi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye oɗo saaha kay kañum ferte guite muɗum farni ɗum toon to ganduɗa kay kañum woni APR kam e landa Pastef ɗum ko caggal nde o bismino ɓe ganduɗa kañum goni éli locaux en toon to galle lamorgo to hono no wiiri kam musidɓe jaydenkoɓe garti e konngudi o mo ganduɗa kañum woni Abdourahmane Diouf ine tawe e jayde nde kono kadi konngudi ɓe ganduɗa kañum goni APR ine tawe e jayde nde ɓe kolliti kay wonde kay guite ɗe ko ɗum aranak politique hono no wiiri kam musidɓe men e jaydenkoɓe kono noon jayde nde arti e konngudi honorable député Amadou Dafa Diallo kam nene konngudi muɗum ine tawe e jayde nde ɗum ko yuti ala haali no watte contrôle ɗe nden fonds politique aji hono no wiiri jayde nde arti e korede hollirɓe kay wonande so tawi laamu ngu yiiɗi wallude ɗinɗon galleji e jaydir walla ni wadde régularisé ɗinɗon galleji jaydir alay saago laamu ngu yaltina koppareje ngam wallide ɗinɗon galleji jaynirɗe hono no wiiri kam musidɓe men a jaydenkoɓe jayde quotidien le quotidien ƴeewo en jayde Vox Populi kam musidɓe men jaydenkoɓe ɓe garti ko e population mo Agnam woni tan ɓesguji mo diwan mo Agnam kolliti kay wonande jadani e nden ɗon heɓɓore nde ganduɗa kay kañum woni ko yuti ala haali gasgol ɗum ganduɗa kañum woni phosphate e nder nokkuji mabɓe ko ɗum jeeyi sababu ɗum kolliti kay wonande ko moɓodiral manggal woni ko teskano e guure nde ganduɗa kay kañum goni Agnam kam e guure taari ɗumen gam wiide jadani e nden ɗon heɓɓore ko yuti ala haali gasgo ɗum ganduɗa kay kañum woni phosphate e nder diwan mabɓe ɗum woni ko woni ette gardidi natal muɗum hono jayde wiyetede jayde Vox Populi kono noon ko musidɓe jaydenkoɓe ɓe garti e konngudi Ousmane Sonko ɗo o wi ene woni tan nde laamu ngu walla ni wonɓe ganduɗa kay ngala volonté woni tan ngala anniya gam yuɓɓinde référendum ɗo ete nder leydi ndi ɗum nene ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Vox Populi kono noon ko musidɓe jaydenkoɓe ɓe garti e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay kippo guendijo leydi Sénégal hani e fette muɗum guuri ɗum toon to dowlaji e tentude Amérique ɓe kollitino wonde kay gartugol ɗen ɗon baroɗe e tijja ko ñalawma janggo o jeeɗiɗi nduɗo lewru gonɗen sanga waktuji jeenayyi pawɗi hojommaji 15 hono no wiiri kam musidɓe jaydenkoɓe ɓe gartat noon koye volet spécial hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum ƴeewoyen jande Tribune Quotidien e kamɓe noon ɓe garti ko yuti ala haali on ɗon rupture ɓe mbi ko vrai rupture ɗum jeeyi sababu noon ɗo saahaji ne wonde ɓesguɗi ɗi koko jejjita Ousmane Sonko nene yeeya carte muɗum mo ganduɗa kañum Ousmane ko ganduɗa kañum woni e Bassirou Diomaye Diakhar Faye yidde muɗum noon ko wadde créé parti politique wadde noon ɓe kolliti oɗo saaha kay ene wayno goƴaji ɓesguli ɗi kañum kam ene woɗɗani ɓe ganduɗa kañum goni ardiɓe leydi ndi hono no wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe kono noon jayde arti e ɓesguli Agnam ɓe ganduɗa kay mbaɗino seppo gam hollirde kay jadani e gasgol ko yuti ala haali on ɗon phosphate e nder diwono Diouroup kolliti wonde kay o ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam Farba Ngom kañum noon erima o ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi nde haalata hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien ƴeewoyen jayde L'Observateur kamɓe noon ɓe garti koye won ɗon entretien exclusif mo ganduɗa kay ɓe mbaddi ɗum e mo ganduɗa kañum woni chef de cuisinier mo kippo guendijo leydi Sénégal ko yuti e alhaali ganduɗa kay kañum woni tumamuyaji ganduɗa pawama e dow makko wonande kay o yiɗino ƴeɓade walla ni jokkodirde waddude jokkodirde e suka debbo mo ganduɗa kay ko toon dulaji dentude Amérique ɓe kolliti ɗum wonde kay on ɗon chef cuisinier
yettidi non konngudi ɗi kala nena tawe e hello jeegom kam e jiididi e nder non jayde wiyetende e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde l'observateur kono noon kam musidɓe jeynakoɓe ɓe gartini kadi e konngudi Aminata Touré mo ganduɗa kay kañum woni debbajo mo ganduɗa kañum woni gardiɗo kandon coalition Diomaye président ɗum nene kadi ne tawe e jayde nde hono wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde l'observateur jayde L'As Quotidien kañum rutti ko toon to Agnam ɓe mbi tan de ko exploitation ko yewti alhaali phosphate toon to diwan mo Matam e nder commune mo Agnam ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli ɗi kañumen kay kolliti wasde ɗumen yadude hen ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe kala ɓe darima ɓe kucciti omo ganduɗa kañum woni gardiɗo nden ɗon gollorde mo ganduɗa kay kañum woni Ama Afrique omo ganduɗa kañum woni Mansour Bousso hono wiiri kam musidmen jeynakoɓe Farba Ngom ƴetti dossier o holliti ɗum woyrima omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde addata hen kuugal ko ɓuuri yaadu e yeccade hono no wiiri kam musidmen jeynakoɓe jeyde arti konngudi Alpha Thiam ko yowiti e alhaali ganduɗa kay kañum woni landa Pastef ko noon kadi Ousmane mo ganduɗa kañum woni konngudi omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗi suuti ko yowiti e alhaali juɓingol référendum e nder leydi ndi ɗum kala ine tawe jeyde holliti noon kay wonande Diomaye woni tan ko e ƴewde holno woni heɓiri gagnori temps o hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende jayde L'As Quotidien jayde Les Échos ko hen arti ɓe mbiɗan de ko création parti politique mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi ciblé on ɗon pic kolitnode kay ɗin ɗon mairie ji ɗi APR kañumen ene jeeya ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni ɓe Diomaye Faye woni e ƴamde oɗo saaha joni hono wiiri kam musidɓe jeynakoɓe kono de konngudi mo ganduɗa kañum woni Abdou Mbow ine tawe e jayde nde jayde arti e ko yowti alhaali on ɗon ɗen ɗon caɗele teskade ko yowti alhaali phosphate toon to nder diwan mo Bosoye ɓe kollitinowande kay omo ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam Farba Ngom erima hoorejo leydi ndi ko yowti e gasgu on ɗon phosphate toon to diwan mo Matam e nder commune mo Agnam ɗum ene tawe e jayde nde kono noon kam musidɓe jeynakoɓe ɓe garti ko yowti alhaali gueɗe de batigor kati en omo ganduɗa kañum woni e Pape Cheikh Diallo ɓe kolliti kanko woni mo hetta ɗum ko caggal lebbi joyyi ɗi ganduɗa kay waɗama e suudu dumbiri ɓe mbi noon ko Pape Cheikh Diallo yeddi ɗin ɗon tumamuyaji pawaɗe dow muɗum ɗum woni ko tawate e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende Les Échos yewo yen jayde L'As Quotidien kam musidɓen jeynakoɓe noon ɓe garti ko e ko yowti alhaali hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti kay Bassirou Diomaye Diakhar Faye so tawino kay ko ɗerowol ngol Pastef wonno ene wonde hoorejo leydi ndi to wahliti ngol ɗon ɗerowol wuccini golle goɗɗe ɗum ko wat caggal ne waɗi annoncé won tan nde o habri wonande kay fandare makko ko wadde darnude kandon landa makko dawrugol ɗum woni ko tawate e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde L'As Quotidien kam musidmen e jeydiyankoɓe noon ɓe garti e dindol konngudi e yidde nde e fandare nde ɗum kala ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde L'As Quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a yaw Pini TV gasi ha laabi ceeɗe ko ɗum ɗon komin kemnoro minanade ko sifa e kele gueɗene yoga e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e rumino jaydeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min on jokke ɗoftade kamɓe rewinade programme uji ɗi Pini TV woɗi ñiƴƴide wadde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.